bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julde nuraɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no aada yaadi en garti caggal kay aset ɓennuɗo en garti aset hannde kadi filande bandiraɓe émission men mo ganduɗa hoore ma wiyete ko Paamen Pamminen no kewɗen wiide kala saaha Paamen Pamminen ko émission mo ganduɗa hoore ma ala ko ummini ɗum so wona kala ko tonga e semaine o walla e bureau eɗen arde ƴeewen vraiment kabaruji ɓurɗi hen tengtude garen vraiment pacciren ɗum ha bandiraɓe ɓeydo famde ɗum ne enen e gatten hen kanko miijoji meɗen ko ɗum saabi noon émission en jeewitaki hen e kala saaha so Allah lamɗo jaaɓi ma en dañ vraiment ɓe ganduɗon makko kañumen tigui mbawten yewtidde e gadden toɓɓe baɗɗe fayida nde ganduɗa ma goto foof ma addu hen yiyande mum no hannirta ni to junggam ñaamo enen gondi ga e bammen mo ganduɗa ma ko kilifa men e nder galle o woni Abou Samba Diop Abou Samba Diop jaam Allah walema jam dey goko mo tulde dimat salmitama juwama yettama walla mi nawa to e mbel welde ɗiggol welde muɗde kay wele laamade nokku moƴƴo nokku teddugal a salmitama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV e téléji fulɓe ɗi kala ha tengti e Paamen Pamminen kono noon tigui mawɗo Abou Allah jarama a weltanama en jeewaka aussi e émission mo ganduɗa hoore ma ko consultant battam lamijo vraiment enen gandi miijoji makko ngarɗuɗi on wiyete ko Mouhamed Ndim Mouhamed jaam Allah walema mi salmitima doyen Abbas mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Paamen Pamminen kala e ɗon mbawi wondirde fof en calminiɓe en calmini jinnaɗo men Abou Samba Diop en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa kañumen cuuɓi nde ɗo yewtere Paamen Pamminen ko ɗum aadi hakkude men e mabɓe ɗum noon en calminiɓe kamɓe kala doyen kono noon tigui en calminiɓe kamɓe kala ko aadi hakkude men e mabɓe ko welammo mawɗo wonande men surtout vraiment enen jiiya réaction ngaji ɓesguɗi ɗi kamɓe yeeɓiyankoɓe kamɓe kala en jettiɓe en jaranimaɓe enen ñagonoɓe Allah kisal duumingal gonndugal e ɓamtare udditade yajede bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen jogui hande toɓɓe joyyi ɗe ganduɗa hoore ma ko gulɗe jaw ɗe ganduɗa ma vraiment enen jiiɗi yewtude e majje hen toɓɓere arwonir nde woni rationalisation des dépenses ɗum sa nani ɗum woni ustugol walla ko ganduɗa hoore ma état o ina waɗa ɗum consommé hol peeje peccoɗe puɗɗi daɗede ha ɗum nattidir vraiment ɗum wawa ustade no hannirta ni e nder hen noon won ko kongi kewɗi lumbiɗe nder hen so Allah lamɗo jaaɓi ma en gartu hen no hannirta ni toɓɓere men ɗimmere ma en gar e ɗannuli enen gandi ɗiɗo dumunnaji toon to dowlaji dentuɗi États-Unis enen gandi sukaɓe men nan toon hewɓe mabɓe aussi enen jogori vraiment enen jogui kulhuli enen jogori artirede woɓɓe kadi ɗo e leydi men Sénégal enen jogui enen sikka kañumen ma gartiri walla ma ƴetta ɗoyta nawe toon to dawla Espagne woɓɓe kadi ma ƴetta ɗo nawe toon to dawla Qatar ma en ero vraiment ƴewde peeje peccorɗe poɗɗen wadde ha ganden holko saabi ɗum ɗon accident ji ina teska e nder diwan Sénégal no didorno ko ɓooyani ko toon to autoroute ila Touba hanki walla heccanki en jii accident goɗɗo mo ganduɗa ma waɗi toon to kër Abou Daffé enen gandi ɗum aussi taw ko accident musɗo mo ganduɗa ma kene tolno yimɓe jeeɗi aussi mbasi hen pittali men Birom Siley Diop enen gandi ne heewi wadde jalte kala ndo yalti ene heewi omo heewi yaltinde kongi ɗesɗi wadde tooke ɗum aussi ma en ƴeew kanko oɗo beela ko communication makko woni mbo rewani lawol walla hol caɗele o jogui sen gummimo ɗon garen noon e produit ji ɗi ganduɗa hoore ma vraiment hande ene teska e nder leydi Sénégal sukaɓe rewɓe ene kutoro ɗum te wandiraɓe men rewɓe wone mabɓe ƴettoɓe ɗum enen jeeyi ɗum ɗum wone mabɓe ni pawama junggo e oɗo saaha ƴeewen kadi holko mbawten yaltinde e ɗin ɗon produit ji joni joni en mbatta so wona totten konngol hono mawniraɗo meɗen kilifa meɗen mbiyeten joom galle o hono mawɗo Abou Samba Diop o aran men tan e ko mbiɗen ko woni rationalisation des dépenses ustugol dépense e nattinirgol dépense uji en jii état o yaltini hen kongi kewɗi surtout Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni gardiɗo jagorɗo holno jiiruɗa ɗin ɗon kongi ɗo yaltini fewde ɗum ɗon min jinnomi ko nela ndim iɗo yaade aɗa andi sa wi baba so neɗɗo wi baba tan baba foti fofnede kanko jinno bachallah kono ha joni mi jaaɓi yami o rek ko an ɗo to yewtande ko adi yiɗen nelde duwaw musidɗo men goto e ceerno Amadou Sow to tigga Siré ina Hawrela Diallo ko musidɗo gendiyanke no feewi wonno ko neɗɗo darnoɗo darde tinde no feewi jokkowo en ɗam jiɗɗo pulagol no feewi kanko Amadou Sow Hawrela Diallo ɗo tigga Siré ɗo o wirnama toon yo Allah yimamo yaafoma harnamo aljanna dendagal bandiraɓe fulɓe neldiɗo men duwawu sen garta ko kala ko Abbas haala pular no mbiya saaha so bawɗi piiti koko pinno tan piyata mawɓe won hen mawɗo goto wi ko gonga kono mbaggu fof e saaha mum mawɗo goɗɗo wi ko gonga kono mbiɗo fof e leewal mum goɗɗo wi ko gonga jontal fof e mbawko mum jiɗɗen wiide ko ɗum koko haalano haalta heddi ko tabitin ɗum beele no weeɓi beele no weeɓi par ce que Abdoulaye Wade eɓɓino ko wayni
ustu dépasse uji yo mbaɗe ni ko wonko yarga yo nattine ga président Macky Sall ari kañum kadi tokkitingal dow waɗi hay kuulal so lelni hono ko Ousmane Sonko haali ko PM ɗum haalanoma o tawi no wonno ɗon hakkunde miijade windi sum faami ɗon ko toɓɓere nde ganduɗa ma koko wodno tan gila ko ɓooyi kamɓe ɓe kesɗi sum tan garɗo fof ma haal ɗum heddi ko tabitinde ok donc Ousmane Sonko o haali o wi ɓe tawi ɗon no wonno e sa Macky Sall wonko wayi noon heewi dépense uji ɗi gila e auto ji ɗi gila e téléphone ngaji ɗi sehlam Cheikh Oumar Diagne jafuɗon e konngol ngol nde o woni pale nde so tawi ko temedere auto yaltuno walla ko million auto yaltuno capanɗe jeenayi o artoyi ɗumen wonɓe ngannduɗaa nde tini Macky Sall no yahde guittu motoraji auto ji ɗi joƴƴini e sadi ko baŋnge laamu téléphone ngaji dokka o kala laamɗo garɗo way ko sa woni joom galle a tawi ko dokkirta ko wawi hewde ni sa yimɓe kaata walla dépense no bonne mbiya mi usta dépense o yo ustanagam heddi ko meleɗo wawi ɗum e ɗum koko tawno ɗon Ousmane Sonko haali ɗanngal premier classe ko président de la république premier ministre et président assemblée nationale heddi ɓe fof yo jolo e caggal ɗum ko yo jolo e guetto beyi yo jolo guetto beyi hayso gonɗo yeeso ittako gonɗo caggal yettade ko heddi ko ndamode nde ɓe kaɓalno ndi capanɗe jeetati capanɗe joyyi capanɗe nanggamo yo ustata ha sappo nanggamo ɗum ñande fof ne haala e laamuji men ha tengte laamuji Afrique ñaagoɗen Allah yo woot sabu so woodi ngalu ngu so arte men ɓesguji men yo tin kono ɗum weeɓani Abbas no wawi haalede ha woɗɗa ɓurto abinire caggal est ce que a sikkani par ce que aɗa andi mbiyata en nan ko deftere jangguete ko deftere bandum eɓe ƴettini ɗo kuulal ustude ko ganduɗo hoore ma woni nguura kono ha elle nguura ka koko ɓeydi wadde fit tan ko haala kayno haale kono ɗo battinat ɗo woni ko weeɓani Abbas ƴamawo hayso so debbo gonɗa ƴamde a andi ko jiɗɗo kalis walla yiɗi ko kosimaji otoji joɗɗi ma luɓo ma ñamlo sa sago birtoɗa ɗon calmikinoɗa hawo yima heddi ko beele sa humani ma wawa ɗum ma wawa koɓe kalata ko jomum ñande fof ɗum haalata tabitinde nde ko ɗum woni ko weeɓani tabitinde nde ko kañum woni ko weeɓani sababude koye aduna belemaji wona wi ko kamɓe tan tata janggo o dañi sehil makko sabu koye mabɓe jeeya o yiɗi ɗannudade mum yiɗi yewtude mum e nder avion won batuji koye autoji avion ngaji mbatte jiiɗa yewtude muɗum an a yahata gueddo beyi wadde Allah so gadda ɗum premier classe ko gueɗɗon mbakon noon ɓesɗo a yiɗa wonde jambour donka jino wi tan ko windama o tawi ɗon ɓen donki wadde wonko gussi oga banggue ɓeyde oga banggue ko haali ko nanama kono weeɓani tabitinde Abbas ko noon weeɓani tabitinde Mouhamed Ndim en jii o holliti wonde train de vie woni ko ganduɗo ma ɓen ɗon ɓe nganduma ko yahoɓe toon to caggal leydi aɗa andi en général ɓuuri ko hewde e yimɓe hewɓe haye sofreɓe taw ke fonctionnaire uji sono jaa mission dokkete ko frais de mission ɗin ɗon frais de mission o wi o ustat ɗum ha laaɓa cer presque pratiquement kadi kala jaahowo alay saago wayno ɗum ne aussi hol kanko waɗa ɗum validé par ce que il faut que daña au moins 2 semaines ndo validation fuɗɗi ɗumen so tawi c'est y a une urgence ɗon doyen ne waɗi amalgame woni amalgame min mo jeerum ɗum par ce que c'est vrai ko ɗum ɓe tawi ɗo ɓe jiiɗi ko ittude ɗum kono no ɓe mbiyata ni so tawi a tottama cesol ya rem a fota yaade hakkude ɗo puɗɗa fada addade ɗum koye less koyɗe ma par ce que déjà ko no ɓe kaldi ni communication est mal faite yiide wonande le président de la république et premier ministre et président de l'Assemblée nationale ɓe jeeyi business class mais président ne jogui auto mum jogui avion présidentiel ne jogui avion présidentiel wadde on o yaltat mais nen ko ɓurɗen yiide kam avion présidentiel ɓuuri hutorade ɗum ko le premier ministre Ousmane Sonko nde o yahata ɗo Rwanda o nawi ko avion présidentiel o waɗi o rewi Mali nde o yahata ɗo Mauritanie o nawi ko avion présidentiel nde o yahata Gambie o nawi o ƴetti ko avion militaire ɓe ko ɓen ɗum o nawi toon donc holto rationalisation woni te eɗen gandi avion ko kérosène ko goɗɗum ko dépense uji ɓurtuɗi mi yaadani aussi yiide wonande premier ministre président de l'Assemblée nationale kamɓe fof yoɓe jaato lowre ɓen business kala heddi ɓe jaato guettu baalito jofde baalito yo jaato non premier ministre ko timtorgal wonande gouvernement Sénégal so ɓe mbaɗi noon ɓen jahata heddi ma jomum wattu hen kalis mum daña business class ɗum kam min fof yin gandum heddi eɓe jogui no poti waɗirde so tawi aɗa yeeya yimɓe yo laaɓ poɗɗa ko laabde enen fewi ɗi fuɗɗi wadde kam Ousmane Sonko en personne so Allah
ɗum hokkata en courage ji ɗum ɗo ko hunde fonde nde ngannduɗaa wonde heddi ko hunde noon nde poɗɗen wadde poɗɗen yiide kay ko cortège aji maɓɓe ɗen mbaɗata ɗo ɗi ɗo en jii le directeur général de APS ASP Seydina Oumar Touré yimɓe fof jii cortège makko heccanki aduna fof nan haal ɗum en jii Dame Mbodj nde yahata ɗo Touba pourtant sa yii hannde caggal leyɗeele aɗa ara tawa liggotooɓe wonduɓe gouvernement eɓe jogii ko wiyete ko systéme de convoiturage mine ma ndenden oto gooto sen ngare dawti ko aran ndewa ƴetta kam ok donc mais hannde en gowa wonde leyɗele mais c'est à dire aɗa ɗum cortège mo ganduɗa hedde temedere oto ko V8 uji aɗa ɗum aussi haɗataɓe wadde ɗum woni comme par exemple aɗa wawi jogade haaju poɗɗo nawdema vraiment so tawi ina ɗiɗi en ndendi oto haaju te an a forani noon aɗa andi kamɓe wadde ɗum eɓe miiji kamɓe ɓe miijaki tan ɗum ɗo ɓe miiji ko janggo économique nan ɗon systéme environnemental nan ɗon par ce que pollution o faggudu ndu ko poɗɗa ko yaltinde cooda carburant ma addu bujjoy cooden carburant mais est ce que wonta est ce que joni comme par exemple wonta muusal mi sikki mata namdal tem ɗum ko mawɗo Abou Diop est ce que wonta muusal e ɓen ɗon ɓe ganduɗa ma wownoɓe sa yalti frais de mission comme par exemple joɓeɗa 50 ujunere par ñalawma so tawi ustama wattama hedde 30 en walla 50 ɗum ɗen ɗum aussi est ce que gownoɗo ɗum muusta e muɗum eyi woni kalɗen ko aɗa andi sa ƴeewi Thomas Sankara nde ko waɗi ko weeɓani wadde ƴettude otoji R5 waɗa ɗum otoji laamu kañum jola R5 mum ministre fof jola R5 o tawi koɓe gowano ɗum guilay mosiyami o ko ɓe gowano ɗum kono ko a jogoto pellital e cuusal saɗa wiya yimɓe yo curummo yataw hunde koma ala labangal c'est-à-dire so tawi to bonne yatawa no bonnani ko mawɗo idoto hoowe mum Thomas Sankara idori hoowe mum banggue otoji ɗi même France France eyyi en jibbondi ko kala joni avion mais enen ɗo jiiɗen ko en jiiɗo ɓe ganduɗa hoorema joni batti dognude ko otoji taw hedde 90 millions jarata eyyi so neɗɗo tirminade wiyete ko yo hulɓino hen saji yataw ko oto makko jonnota joni noon e jikkoyno bondi a yana président ji lowoji avion walla nawoye président ne nawoye no nawata neɗɗo e oto ni joni noon ko ndima haali joni ko comme ɓe mbi président o premier ministre président assemblée nationale o wadde firti ko président o ne wawi woppude ɗo avion o dogde frais ji milliard uji jola e laana yoɓe mbiya mum yaha arta so ɓe mbaɗi ɗum no moƴƴi no woodi mbimi Thomas Sankara tabitini hoore mum tabitini e wondi mum tabitini e ɓesgu mum kay ɗum fektama ladde wiya hani ri ɗum sans droit miñum wiyama yo wasali waɗi c'est-à-dire so tawi tan gonɗi e ardiɓe ɓe ene wawi wonde so tawi tan ministre uji keddi ɗi jiiyeɓe mbaɗa saabu wiide wat no a yiyat mawɗo ma jiiɗa wadde fof a waɗat tan ɗum noon ko ɗum saɗi yo Allah hokkuɓe ɓe ɗum wawa wonde gueɗal keddigal ngal seeɗa e on banggue ko wiide alay saago wayne won hajuji mbawa waynade il faut ko balɗe 15 enen ɗo enen ga entreprise joguiɗen radio télé joguiɗen wona mbiyata ñalawma fof mbaɗen naggam e naggam mais hajunde joni événement joni wiya waɗi joni yo yeehe donc ɗum weeɓani wiide yo wayne balɗe 15 foof yo arta noɗɗo goto ha heeɓa kayitaji ɗi ƴeewa ko jaaɓi e ko sallato wonko wawa fadde won noon ko ganduɗa ina moƴƴi hiñe kono wonko wawa fadde gonga wonko wawa fadde ene moƴƴi vraiment hiñe no hannirta ñen Mouhamed ndima sen gari e toɓɓere men ɗimmere woni immigration mo ganduɗa hoorema hannde enen jogui kulhuli ɓesguli men kino tolno ujunere fawde nen toon to dowlaji dentuɗi enen jogui kulhuli vraiment koko jogori artere par ce que en jii Donald Trump vraiment nen e hatarayi mawɗo yidde vraiment rondade artere ɓe ɗum aussi holko woni hen yiyande ma e donc ɗum ɗon de doyen Donald Trump kam yimɓe fof ndi gandi o saaha kam ko mata ko jiɗɗo tan sikkata ko aduna o fof ko kañum jeeyi ko waɗi fof koko yawtat no mbiruɗa ni ene huula no ɓe mbiri ni hedde temedere e ujunere temedde jeegom ɓe ganduɗa ene fuula waɗede expulsé garta ɗo e leydi ndi ko noonne kadi e sous région o mais ko ɓuuri ko hulɓinade en jii heccanki o yalti kadi o wi wonande mo ƴettu 35 000 capanɗe 35 ujunere ɓen kam so tawi hayno nawtan ɗumen mo naw ɗumen to Guantanamo Bay o sohya ɗumen donc en nani ha joni ala leydi nanɗen kam ne haala wadde dénoncé ko way noon en jii heddi ko enen to banggue diplomatie hakkude leyɗele men e Donald Trump beele kam yimɓeɓe walla hande hol noɓe mbiyata ni hol suudu hol fedde nde ganduɗa
ene foti wadde mo index wadde ko feewi o waɗata ko par ce que wona ɗum woni ko anduno e aada dowlaji dentuɗamri kala deɗɗo mo ganduɗa ko hande sa yiiɗi ɗum firtude walla so tawi a naati toon tan a gasi ala caɗele kayitaji koye noon c'est vrai que hande aduna o tulnima gonɗen koye nokku mo ganduɗa insécurité o ko partout peut être ko ɗum woni ko saabi ɗum ɗon ko kono noon kam ne huula gartugol mabɓe ɗo en jii hande wonɓe ɗo ɓe ne jiiɗi yaade so tawi kadi ɓenne mbiyama yo gartire ɗum ɗon ne ko ɗum caɗele heddi noon wadde laamuji men ko poti wadde anticipé wona laamuji men tan ko hol pelle hol goomuji beele ko Nations Unies beele pota wadde anticipé mbawa haldude Donald Trump wawde hulɓinde ɗum seeɗa par ce que o saha hande mo kalten sikkata kañum ko kañum jeeyi aduna o e mon haala yiide wonde o yiiɗi ko sodde Greenland e hoore mum ko île mo ganduɗa woni koye Danemark ko île mo ganduɗa ko nokku géostratégique Greenland ko allié ni fidèle e Russie donc ɗin on ko mbiyata ko caɗele géopolitique nan ɗon hakkude mum e Russie hakkude mum kadi ko nokku mo ganduɗa ko nokku baɗɗo ressource no feewi peut être men garto e hen en jaa e toɓɓe en jaa e ko ganduɗorma déjà o ɓami ɗum ha yimɓe ji woni uddude nde frontiére mo ganduɗorma ɗon sukaɓe en kewno ɗon rewni ɗum aussi on aussi ko caɗele mawde ko ɗum caɗele kanko nde o ari tan nden o waɗi décret o waɗi koɓe mbiyata ko ɗon o neeli mintereɓe toon to hakkude mabɓe e Mexique donc en jii quand même gargol makko so Allah dillini aduna o feewi no feewi hande sa yi doole ɗe o ardi kirayi no mbiruɗen ni uddidde Guantanamo canal de Panama hay so tawi ɗum fuɗɗono koye guilay laamu Jimmy Carter en hande hakkude makko e Russie guerre Ukraine Russie en jii kam avancé ɗi o fuɗɗi wadde hende donc en jii USAID ballal ngal ganduɗa hande ko baɗerno ngal ko ɓuuri ko hewde enen hay Sénégal ne naftortono hen kono ɗum fof dartinama wallata en tan ko fedde nde ganduɗa ko darinde wawde haaldude Donald Trump beele wawde hulɓindemo yimɓe juyno yakar seeɗa e Russie no Chine yiide wonande goto e sa yi ɗum ɗo waɗi ko hakkude mabɓe goto e mabɓe fof ne jaajo goɗɗo o hulɓinde ɗum kono so tawi ko ni tan yimɓe leyɗele ɗe ne deeƴi kalani ɗo faya ɗo moƴƴani yi noon haala seeɗa ko Colombie ayi nde o warti o yi moƴƴima waɗe moon taxe uji ma waɗe artideji wadde noon so tawi ɗiɗo kam ɗum ɗo so ala fedde darinde haalde Donald Trump hulɓini ɗum ɗo faya ɗo moƴƴani men gartirane ko ɓuuri 1600 inchallah ko noon Baba Abou en jii ɗo saaha ɗo gandanɗa hoorema ɓeɗo sukaɓe no joguiɗo attirede ɗo Sénégal nen tongo sukaɓe ina yiɗi nawde ɗumen caggal leydi ko wayno Espagne e ko wayno Qatar ɗum ni aussi an holen ko woni yiyande ma par ce que ko fayi ko Espagne déjà en jii déjà sukaɓe ko ƴettano la tanen jaa kono fawti hen ɓe mbi kene tolno e presque ujunere neɗɗo ene sohla pour yo yaa toon ujunnaji 200 non yahoɓe to Espagne ko manam jaaha sufoyde ko ganduɗa hoore ma woni tamate e gueɗe banno on waɗi amalgame c'est à dire wona ujunere que 200 personnes temeɗɗiɗi e nder temeɗɗiɗi ɗe sa ƴeewi kino tolno ujunnaji sappo sukaɓe nen tan jahatan en déposé ɗum a sikkani en hulɓini Baba Abou walla holko cikkuɗa fonnoɓe hadde par ce que winoɓe wonde minen somin gari mon mbattu uftade pétrole aɗa andi ko mbiɗa min anndi tan ko haalete ƴamal laamu e ƴamal debbo ko heewan tabitinede ɗum ɗo so tawi tabiti ko coygol laamu e soode jaagoɗo kaltinaɗo wiye Mame Bouba Diagne mi annda hol miijo ngo jogii heen ne wata e kanko alhaali o no haljinimo seeɗa wonko haali heen ko coygol maɓɓe e coygol gaska mbaɗɗano ko ɓe jani heen ko Abdoulaye Wade wanno hen ko gila e Reva en gila e goɗɗum makken pora daguet kala peeje mbaɗade ko yo sukaɓe liggo mbasa yaltude leydi ndi ene maaya ene diƴƴe kaaɗɗe maayo méditerranéen maayo atlantique o nandi hen wadde ɗum kam koko sooyi so tawi kamɓe mbino yimɓe potani yadde ne mbawi liggade ɗo to banggue ndema awo gaynaka e fitnam gollagal e nder projet moɓe jogui o ina woodi fotino hollirede ko ina saabo sukaɓe mbawa jooɗade mbawa liggade e leydi ndi weeɓani noon so wankama ha wankama wooda ko waɗa ko ina taaɓo kono haɗa ɗum yaade kono sa suyi dammiri oto jaa ina bonnoya walla so jeeyi ko baweteɗi a fina utti geddu ɗum ko goɗɗum addata ɗum ko banggue soyde to banggue politique o
geddi di nanende hen to bangi yandam to bangi Espagne o Abdoulaye Wade waɗi no waɗi réussir hewɓe jeeyi hen waɗi réussir o jaafuɗon mi e konngol ngol ko Abbas jolannoɓe e laaɗe ne maaya liɗɗe ne ñaama ɗon ujunaje temedde ne maaya so jiɗɗi jettotiɗe mbasa yettade so jolnama e laana ndi o lootima ha laɓinama ha naati Espagne kala no ɓe guurdi toon naɓɓu e mabɓe ene wano adandi ɗum min woni caɗelam ko Qatar o mais Espagne o jaafuɗon mi wona caɗele par ce que ñande foof laaɗi nana jaayi nana joolo holko sabi mbiɗa Qatar o woni caɗele ma e Qatar kañum suuɓi ko keele ya keele men gummuɗon jarton eyyi keele surtout to banggue cellal ɗon kalanmi to banggue cellal yimɓe men no gummo ɗo no jaa Faris Allemagne jaa banggueji goɗɗi safoyade jaa toon tawa toon médecin o ko fawde Elimane Nadio walla jeeya ko Dimat walla jeeya ko ga mi wi ko Sénégal naaɓe ummiɓe ono uuji ene jeeyi joni noon hade ko leydi jangguini yimɓe ko lempoji mabɓe ɓe kebla hemɓe jangguina mi jiɗanmi wiide ko yo laamu ngu walluɓe so wonko ɓe mankata banggue damordi ɓe daña jooɗade dañen safoɓe wawɓe nan ɗo plateforme moƴƴo to banggue kaɓirɗe Ibrahima Sy dendamboɗoma interpellé o jaggaɓe o wayno caɗele safa gonɗo e leydi ɗe min sikkanno ko nden haɓe mbaɗata jangguɓe tawɓe ɓe professeur ɗi mbasa yaade donc Qatar suuɓi koto banggue ɓurɓe wawde safude so ɓurɓe wawde safude Sénégal jeehi ɓe mbawa safude keddoɗo ɓeɗo warde en te kadi ma yoɓe ñande fof ordonnance uji e leɗɗe ɗe anda ɗon min mi yaadani on banggue ko wiyete ko bâtiment et travaux public fanniyankoɓe maadi koɗoɗe moƴƴi ɓen kadi soɓe jeeyi holto paaɗen wawɓe informatique so jeeyi holto paaɗen min ɗum woni komi yaadani mi sikkando laamu ngu ma waylu jaɓɓal noɓe mbi joni ɓe ƴetta jangguinoɓe ujunaji ɗiɗo mi jaaɓi ujunaji ɗiɗo ɓe kono sen ƴeewi hay jangguinoɓe temedere jangguinowo capanɗe jeenayi ɓe battinta hen saabu jobdidi heewani caɗele ɗe ɓe goppat ɓe naata liggaji goɗɗi wadde mi sikkat laamu fof ngawngu jiyanmi ko yo waylu jaɓɓal ɓe ƴeewa saffoɓe ɓe mais bas a wonat hannde mbaɗa kongu jaaha hannde jangga mbaɗa duuɓi jeeɗiɗi c'est à dire andi santé kam cellal no way muusi to banggue jangde guila cuuɗi moon ha goɗɗoya ko mbatta université ko ha gayna hande mbaɗono am waɗa concours police tan ñalawma goto yalta walla banggue goɗɗo walla service goɗɗo poton salaire tawa en cas cafowo Sénégal ne welsidi safoɓe mi jaɓani ngoɗo miijo jammi ko Ibrahima Sy Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko yoɓe ƴeew caɗele gonnoɗe banggue safara banggue machine aji banggue kaɓirɗe banggue nokkuji ɓe jooɓa safroɓe ko foti safrade safreteɓe ko foti yoɓede mbawa wonde leydi he mais en jii Gabon e Côte d'Ivoire eɓen ɗo e Benin haɓe mbaɗi leydi cellal soɓe gari ɗo joni mawɓe mabɓe professeur ji gonɗi ɗo ɗi ɓe gonani hay muɗum men soɓe kooti Gabon koɓe joɓete ko e leyɗele goɗɗe wawi laabi sappo yimɓeɓe joɓete ɗo ko min mi yadani e ɗum heddi yoɓe ƴeew peeje ɗe ɓe mbaɗi ɗo ɓe mbinoɗe wallude yimɓeɓe gollo mbasa yaade yaltude leydi ndi ko musiba leydi ndi en kaldi joni so tompin arta ujunere temedde jeegomo neɗɗo nan jogui kawas mum no fiya koɓe mbawi hen mbaɗɗo laamu mum waɗi investir noddani Afrique ala e mum haaju mbiɗo joni ni hay koɗo jibinde toon dayta kayitaji waɗi noon saaha attention waɗi saaha ɗon jofno tumi wonde o arta ɗo yimɓe oɗo haalde musidɗo goto wimi mawo dañ baraji mbiyami ko saabi toon fof ma dañ baraji o dañita baraji ko wonɓe ɗo duuɓi temedere ngala kayitaji nayi natti liggade jibinani ɓesnani kotane jignaɓe man ngalano kotiri donc hay gattugol ngol so wino ɓe ngala golle toon nayeɓe waɓe noon wonɓe toon ha tampi ngala kayitaji ngal mumen yaa noon yo garte ngala hay biyeji no gartiri wiye kam neɗɗo artama ɓuri heddade toon ha mayta bonɗu men jimani mum mais so abto haɗe ɗe yaade ɗon ko caɗele jaafuɗa kono noon Mouhamed Ndim surtout sen to banggue Qatar to en jii ɓuuri suɓade ko keele meɗen ganduɗa hono makko joguiɓe profession mawɗo e leydi ndi par ce que en général mbo ala tan gollal tengtugol a nawetake tonnete est ce que si kayne so tawi ɓe jeeyi toon par ce que arabeɓe ko si aussi en kulɓini he min kam ɗon kulhuli joguimi c'est à dire aɗa andi probléme laamu men kamɓe e nder koye mabɓe kamɓe département mabɓe mbiyami e ley communication yahata hakkude mabɓe sa ƴeewi MEDES ɓe kawrino e dendagal jaggue laamu ɗe premier mabɓe emploi no ɓe mbiyata 1000 jeunes premier emploi ɓe mbi ngol ɗo yewtere mabɓe waɗata fusé ko ɓe mbiyata ko intelligence artificielle ko mawɗo Abou haali ko joni intelligence artificielle
ko to bange karale kese ɗo ko ɗon tan miijo wawi hadde bien hande sen jii ko yahata ko e aduna ko to bange karale kese ɗe ko ɗum woni ko woni ko mbiyata ko intelligence artificielle joni so tawi en itti suka men wawɓe to bange informatique nawama toon to leyɗele Qatar a haali yimɓe ne gandi toon sa ƴeewi to bange condition ji climatique sa ƴeewi to bange ɓen no nanguirta ni neɗɗo ɓalejo surtout des conditions holɗin critère uji c'est sur quelle base jomumen jarata de rémunération etc ɗum ɗon fof yimɓe jewta hen joni so tawi en ƴetti ko joguinoɗen ko mawɗo Abou haali nane plateau médical en jii nden waɗino sahaji won leyɗele ɗo garanno jangga médecine cote hande kala joguiɗo doole so sellani yahata ko Maroc walla Tunisie joni so tawi ɗum ɗon fof eɗen belsido ha ɗum ɗon hande eɗen goppa ɓiɓe men ne jaaha banggueji goɗɗi je crois ɗum ko probléme heddi ko laamu min ha joni mbiyami ko mataw ko manque de communication woni hakkude laamu ngu kamɓe tan e certaines décisions ɗi mbaɗata par ce que a haali en kalinani haale Mabou oɗo migration circulaire to Espagne o haali ɓe mbimi ko baɗɗo bourse c'est à dire kanko omo no mawɗo Abou ni so tawi ɗum waɗi kanko ko échec makko sa mono waɗa défendre mais holɗin condition ɗi mbaɗir défendre yo mbaɗa mbiɗen ni sukaɓe ne mbawi wonde ɗo onon jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue mais yoɓen totte jawdi yoɓe mbaɗa équipé ɓe mbawa nafde sa ƴeewi hande même to banggue enseignement o sohlaka 2000 enseignant 127 000 temedere e nogas e jeeɗiɗo mbaɗi mbi pari yidde jangginde ok temedere nogas ujunere neɗɗo so waɗi déposé te ujunaji ɗiɗi tan sohla hen vraiment ko ɗum jakre mawde accident ji ɗi vraiment teskama iɗi keewi surtout e 2024 2025 aussi fuɗɗima hen mawɗo Abou Diop 2025 fuɗɗima hen en jii accident bannoɗo toon to Touba sappo e tati ADS wasi en fiɗan mum goɗɗo kadi waɗi ñande alhamis o toon to gandanɗa hoore ma woni kër Abou Dafe ko noon ɓe mbiyata Abdou Dafe ɗum aussi yimɓe jiiɗi sur le coup mbasi pitel men ɗum est ce que yontani vraiment chaque fois kadi laamu ngu en ƴetta pellit te pellit ɗe kadi laamuji ɗi foof Abbas so tawi laamɗo no calcula mboɗi dañde 3e mandat mboɗiɗi jofnude laamu mboɗiɗi ɓoyde laamu ma fiima fotani fiide ma woppu mo ponnoɗa fiide tawi aɗa calcule ɗum ɗon saɗa miijo ɗum wawi laamata tan ko miijotono so moƴƴi so boni somi yawtani ne mi waɗa miijango walla min ni mi sohlani deuxiéme mandat eyyi ko ɗum woni ko mbimi ɗo aɗa calcule deuxiéme mandat aɗa calcule mi laamu ɗo duuɓi capanɗe ma fii ma fotani fiide goppamo ponnoɗa fiide woni chauffeur président transporteur ɓe jii hannde goyo hummo en transporteur ɓe keewi kala hen jaɗɗo e laamu kala gonɗo e laamu so neɗɗo ma waɗi musiba jaggama wari neɗɗo jaha mbaɗaɗum défendre yalta sa wi nagam laamu wiya o ko neɗɗo mena par ce que mo jogui groupement chauffeur ɓe soɗen mbaɗa campagne ɓe mbaɗana mobilisation mi sifta tourne Daoudou Dia département Kanel mi yi ko way noon jafuɗon mi kala wonnoɓe département o ɓe gaddi auto ji mabɓe foof ɓe gaari cottiri mabɓe mbi min totti permis questeur mamin jaade makko mi nawnamo yimɓe makko fof ɓe mbaɗamo campagne an ko yerdokkumi mi wiyani Daouda neɗɗo walla yettanani mais so laamu no miijo ɗum ma womo goppuɗa joni noon ko haalto foof toni gayni to banggue visite technique to banggue kortol to banggue ponoji kiɗɗi yo goppi yaadu jamma yo woppi sage ɓurtoɗo yo woppi sir sage yo woppi fof haalama yo sofeɓe goppu dognude ene mbaɗa whatsapp ne mbaɗa vidéo YouTube yo sofeɓe goppu yaade ɗanata ko balɗe 5 jeegom ɗum fof haalama wankama Abbas ñanden wiyanoma gendarmeɓe yo goppu namnade kayitaji police aɓe ni ASP ji yo mbat ni ko laamu tabitinta wona gonga goppuɗo laawol holle laawol sofo holle kono mbimi saɗa calcula o koye men wondi wona ustugol cogguji wona ustugol hay hunde a wawa wadde ko noon mawɗo Abou Diop hay hunde a wawa wadde sa ƴeewi e nder ɗo toɓɓere est ce que pas responsabilité wona responsabilité partagé par ce que population aussi sahaji eɓe jeeɓa aɗa are oto jeeya ene gaare oto joni taw oto no heewi min mbima par force jahat e aɗa andi to banggue accident ji mbima ɗo e Sénégal sa ƴeewi e nder temedere kala caɓanɗe 9 to banggue cause accident ɗum facteur humain
wonandi saabi ɗum ko neɗɗo eyi chauffeur o walla an jolɗo walla o haali joni contrôle apprenti e ko way noon ko ɓuri ko heewde à 90% ɗum ko facteur humain ko enen caabi ɗum heddi laamu ngu hol démarche uji ɗi mbaɗi en jii ɓe ko ngari ko mbaɗi état généraux des transports en nanani taw ha joni ko résultat yalti hen heddi Sénégal kam ɗo enen en ganda ko woni ɗo ko banggue accident ɓuuri coronavirus bonde par ce que sa ƴeewi ɓe mbima hitande kala temedde jeeɗiɗo neɗɗo ana maaya accident taw ko accident sa calcule ɗum wadde ñande kala yimɓe ɗiɗo ene maaya taw ko andaɓe ni won maaɓe ɓe ganda ko mbaɗaka identifié ñalawma kala yimɓe ɗiɗo ene maaya ene kawra e ladial tawi saabi ɗum ko accident ji heddi ko laamu ngu probléme o tan ko mesure aji ɗi ɓe ƴettata ɗi so yeehi ha ɓooyi ɓe goppat solution o min mboɗo sikki ene jeeya e solution o so tawi homme de tenue darima e tali so nanguima yo windane rapport taw ko joɓoyta ɗum ko trésor walla ƴeewe ɗo yoɓoyte walla tawi quand même ko par holno ɓe mbaɗirta joɓirata ɗum ko tawi rewane e junngo makko kanko dariɗo e lawol ɗum so waɗama tan ko heewi ma uste kadi sanction ngaji ɗi muusa no Sékou Touré wanno gueni ni sa waɗi accident tan ko ni duuɓi ɗiɗi ɓe dañani accident beele enen nde mbatta ɗum eyyi mi sikkani enen kam yo Allah yaftan de toute façon ko caɗele mawɗe wonani sido leydi Sénégal surtout to banggue accident ji ko teska ko hen vraiment ene muusi te ko caɗele ronkama yo ɗum sellu wonti rogere kanga tan mi anda mandi ɓendata ma en gar e taɓɓere men nayɓino woni Birame Souleye Diop saaha e saaha foof enen keeyiɗo omo yalta te so yalti omo haala konngui ɗin ɗes wadde tooke seeɗa est ce que ko caɗele communication baba mo dawɗo hande Birame Souleye Diop joni holko potten wawde vraiment holko fota wawde wadde pour ɗum ɗo en wawa iwde e makko jafra ɓeydono men seeɗa tan seeɗa kalten ɗo nane ko to banggue accident ay bisimilla auto ji chauffeur dawani lawol jakarta ji gaddama e goɗɗum nattinama hen ko ganduɗa hay goto anda ɓen doubleur gauche ɓen doubleur droite a anda intersection jomum anda hay batte code lawɗum kam koko udda non koko udda ɗum woni musiba minen min jangguini ɗum duuɓi ha gandi ala ko nafata min natti o jangguini ɗum goppi min paata jangguinde pulaar a jarama to banggue Birame Souleye Diop o yalti jalte tati ɗeɓɗe muusa ɗe teskimi hen jaltal ko wiide mi tawi ɗo yimɓe ambo saaɓe naggam e naggam o laamu jawtugu ngu no waɗanno e ɗum kala garɗo no heewi noon wiide wonde famɗe tooga seeɗa jaltal keddigal ngal ko nde o wi hay ɓe gonta kamɓe par ce que wadde parane ko faate lambaji e sport eyyi no haaldi ni neɗɗo no wawi haalde puccu no yaltiri seesa e gambal ñallo yiyata woɗɗi no fuɗɗo haala seesa yimɓe paama haala ka hayso ko tooke ɓe paama tawa rafi o muusani no haaldini muusi koto paade am min kala mon ɗaminiɗo ina waɗami naggam o yimɓe gotanma koɓe jiiɗi ko kalten joni ko sa wi dawa ɓe mbi ɓe dawani a ƴettima ɓe mbi ɓe jahani haali ɓulli hen leydi ma artu ɗum henat ɗum no jawi mi wiya noon koto bonande nde haaɗe yo bonande nde yo haaɗe mboɗo jaɓi hoto bonne gueɗal keddigal ngal ko yalɗo ko banggue diine ina jawi rentade surtout gueruji mawɗi mbaɗɗe ɗum ɗi foof ko haareji diineji e haareji ɗemɗe ko ɗemɗe kadi caktata diineji ɗi caktata koye caktirɗe ɗum ko yewta wonde ñande wonde yidde hollude wonde kamɓe ɓe tumanoɓe koɓe salafiste en kono ɓe gona so wonno wawno haalde ɗum gaga wiide min jeehino Tivaoune Peulh min e oɗo hande gonɗo président o hono Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko lelli min omo waɗi kaalel danewel yidde wiide ko ñandugal salafiste en kalanno ɗo yecciti wi oɗo baɗɗo guel ɗo kaalel kala mo ñagani Allah ma jaabe o yo artu haalno Ousmane Sonko Ousmane wona jalde wiye ndeke ceernamo ko ganduɗo ni kono woni caɗele ɗe ko hollude wonde ɓe tumanoma koɓe salafiste en nde ɓe jilto laamu ɓe gaybinama ɗum omo halla ɓe gona hollude mi wona noon aɗa wawi hollude mi wona neɗɗo wima ka gañiɗo e reedu mbiya ɗum mi gañaki ko waɗan mbaɗata ɓoatan wuttuma pukkuɗa lel keɗa ɓandu ɓoldu wallahi wiide min komin tanum kaari tanam jibinta salafiste c'est à dire hayso wona anni bonɗo haalde ɗum ko hollude ɓe gona ina wawi muusa ɓen e wiide kayne
kanko e son fof ko noon wi ko yidde wi tan ɓe gona eɓe tuumetanoɓe ɓe gona ok no haaldi ni noon haalande e yiyandam ina wawno waade ni eno holle yimɓe ɓe wonko neɗɗo tuumete tawetake mum aɗa wawi wiide ka sowoñi tawa kadi walla koyngal cukoyel konngol ngol noon muusi eɗen gandi salafiste ɓe dilli yo Allah hokku en kadi jaam ɗum wasa kadi towde ha towa ko noon Mouhamed Ndim e ɗon tan batten rebondir seeɗa kanko Birame Souleye Diop o kanko omo jeeya e konngui ɗi no mbayni togde fof pratiquement sa ƴeewi elle cikkatama taw keɓe nelleteɓe par ce que wona kanko tan he ɓe nela ɓe kanko holgoɗo no witeni Diagne Cheikh Oumar Diagne nani kalanno ko mawɗo Abou yi ko o yalti jalte tati ɓe ganduɗa ko poɗɗo rentede mi wattanamo hen ɓe goni nayyi bisimilla wonɗo yino ɗo Alassane Ouattara won yanoɓe toon o yoɓe nden haɗo posnade ɗum waɗi ɗo incident de ala hay galle Macky Sall galle Macky Sall yoɓe nden o wi o yahaɓe galle Macky ɓe nden no wawi posnade boisson ɗo donc Birame Souleye Diop kam so Allah fotan ko yiyata ko an liggo tan hoto haal so yeehi haw yiiɗi haalde o jogo chargé de communication banno Abbas tot ɗum yo déjà haala makko e Alassane Ouattara c'est vrai ko yafninoma kono mbiyami ko ɗum ha joni waɗi fragilisé hakkunde men e Côte d'Ivoire woni holɗum gonɗen koye campagne présidence banque africaine de développement eɗen jogui ɓiɗɗo men ko baɗɗo porté candidature mum leydi Sénégal nana nanggani ɗum Amadou Hott Côte d'Ivoire ko jaalal mawgal e on président hande Côte d'Ivoire nangganta ko ɓiɗɗo Mauritanie ƴeew relation de gonnoɗo hakkude Côte d'Ivoire e Sénégal donc ɗum ɗon beele waɗani incident hakkude men e Côte d'Ivoire mais wona e kanko tan en ji le ministre men des affaires étrangères donc c'est à dire ko eɓe poti so Allah waɗede coaché to banggue soɓe jalta woni kanko woni président woni premier ministre kam mi haalani kala e mabɓe jaltuɗo naggat junggo e huno te ɗum noon battiɗe moƴƴere tawi jafra hakkude no Côte d'Ivoire to banggue IMOA BCEAO nde sostede koko nannude hakke doole Côte d'Ivoire ko jogui banggue ngal e pinal Sénégal siège o ko ɗo wonata mais directeur o ko Côte d'Ivoire naji tan wonata wadden jokkodirɗam enɗam gonnam ɗon so tawi won gueɗe ne mbaɗa ɗum e gueɗe goɗɗe kewɗe ñande wonde mbawi haalde hakkude Sénégal Côte d'Ivoire no wawi ɗum toake jafuɗa ɗum yo Allah faaben en tout cas Sénégal no bandiraɓe debbo kewɗe gote wondaɓe rewɓe woni Oumou Thiam no heewide ni o wi Sénégal kay oto mo ganduɗa hoorema chauffeur o koko muɓɓi guiri ko hen gonɗen en tout cas so tawi kam haala ka so woni gonga en tout cas yo Allah faaba en garen tan e toɓɓere men wattinide woni gandanɗa hoorema ko teskama ɗo joni sukaɓe rewɓe ina kutoro produit ɗi eɓe mbaɗɗum e terɗe mabɓe ina rokkaɓe forme vraiment walla ene rokkaɓe jimi mbaadi jondi ene gueɗe bannone ɗum addi caɗele mawɗe ha ni wone mabɓe pawama junggo par ce que teski yo woni refiji ene dokaɓe kamɓe ɓen ɗon rewɓe hutortoɓe ɗum ɗon sukaɓe rewɓe aussi jaggama hen ɗum aussi ko ɗum actualité vraiment musɗo e nder Sénégal par ce que ko sukaɓe rewɓe jogaɓe yakar ko kañumen jeeyat ɗin ɗon produit te sa fuɗɗima yeyde produit den aw ɗon e ɗon tan a wontat gallo ɗum ɗo nde ɗo yewtere de moƴƴatno ko tan mbiya mawɗo Abou min jaafimama tan gaddanami ɗo mbawɓe no raki en jaari en min ha lawol gongol Mamadou addu yonta hande addu jaari en il faut que arde mabɓe il faut que bismo mi on ɗon fonno c'est à dire doyen ko poɗɗen ko renta tan no mbiɗen ni ko hande enen sen nde wonno enen toujours ɗen kewi yiide made in Afrique kono enen kewɗen surtout noon to kamɓe rewɓe ɓe kewi ƴewde ko woni ko nafi ko ɓee ko enen nafani men par ce que même sa ƴeewi hay ne waɗi produit goɗɗo mo ɓe mbiyata tababa jomumen mbaɗata koye terɗe mum kono hoto Allah holle hol ko woni hen ko tawata hen ko produit chimique batiraji corwe ko mbiyata ko corwe batiri pochone gonɗo hen o ko ɗum ittete wadde e chanvre indien wadde e cocaïne wadde jomum waɗa e terɗe mum yeno hokka ɗum ko yiyete ko plaisir hande sa ƴeewi to banggue beauté ko yiyete ko chirurgie ene ko way noon ko ononno ko caggol leydi mais ko ɗum hande jeyata ko joguiɓe des piqûres ene mbaɗani yimɓe des chirurgie ɗo e Sénégal te jomum ala matériel o ala appareil ji ɗi ala haydara waɗi tan ko gandal mum ko yobbo so boni tan so feewa walla bona
mais hol risque cikkuɗa comme par exemple sukaɓe rewɓe yeyoɓe ɗum risque uji ɗi ne heewi aɗa nden mbaɗa ko wiyete ko implant mammaire en lifting du corps en goɗɗum e goɗɗum gueɗe goɗɗe ɗe ngannduɗa hayle boulet la boulet aji ɗiɓe kala boulet aji kañum goni battidiɗi forme en eko way noon te boulet aji ɗi mais won hannde ko yimɓe ñaamata mi yiɗa rewde inde nden tawno wonɗo annda jeymum mais ko ɗum ɗon ɓe mbaɗata heen ko geɗe ñaamde pochonné e goɗɗum ɓe mbiyata hokka ɗum forme kono hoto Allah waɗi gonɗa e joomum on sahaa nde wuli wodi ɓe ngannduɗa yeehi ha puɗɗima so ɓattimama gonata koye ko hendu welani taw pratique o fewani eko way noon nimi tan ko ɗum ɗo so tawi ɗum hajaka ɗo faya ɗo moƴƴani hay produit ji an hen sahaji docteur hay sen tottuma walla arade pharmacie ma fan mi ƴeewa nguru ma to banggue dermatologue ƴeewa nguru ma ko way noon ƴetta produit mais hamɓe ɓenne jomum enen jogui siwoji mumen ne pewna cabune anda ko mbaɗata hen yimɓeɓe ne ƴettani beele ma keɓe mbaadi mawɗo abou holko ɓeydanta ene e kan ɗon haala ɗo yewtere abbas alay sago ala joni haade baba wi o wi oyɗa minen men tawe minen kam min ganduno yiilo to mbaadi komo ala debbo wonki wonde debbo yo Allah yaafama poɗɗen wiide wonde ko ma ya boutique ma ya magasin yiiloyo so tawa magasin wonata wonko ngakkira minen kam yonta men min gandano ɗum kono noon hade noon aduna ko o yahata yettima ɗon ko ɗum musiba mawɗo en jii hafiiji e maydele ɗo ɗum addata te ko maydele bette a yiyat jomum dedi joni tan kadi nden wonno ɗo wiyetanoɓe ko ñakuuji onoɓe caggal ɓe gadduno ɗum ɗo ɓe jaafomi inde nde yeehi ha ɓooyi leƴƴi ɗiɓe tawi ɗo ɗi natti hen mais hande leñol men e leyɓoy kadi heewde nder hen jaafuɗon si ay gaccona par ce que kala innaɗo ke men jofat en teskama hen ko ɗum musiba poɗɗo soyade mo hay wonaɗo musiba o haɗata kadi ɗum ɓuuri wawde yawde hokkude kalis ɓoyade eyyi aɗa andi kalis woni fof yadata koye musiba koye mayde jaaɓe fetel kañum yadata surde ɗum hande noon weeɓani saabu a yiyat hande jiitaniɗo seeɗa ɓe poɗɗo ɓe ɗuma min tottuma naggam o tawa sa wi an aɗa yeeya ɗum mbadima ndi sa holli e mata ko hen ndewɗa walla ko ni dañirɗa yo Allah yaafo en mawɗo goto meeɗi wiidemi basal kayse ɓi moƴƴo gandaɗo basal moƴƴani e leñol moƴƴani e yonta yo Allah yaafo dañal kuka debbo mo wonani e dawgal dañal manggal auto suji e galleji kewɗi moƴƴani rendo jaafuɗon mi koyde ko miiɗa ɗon yettade jangguinde ñande wonde mbawi kalde hen kono ko ɗum musiba naɗo e leydi ndi natti wonde ko ñakuji hande ko enen e koye men mbaɗata ɗum jeeyata yiyata caggal leydi musiba on heewi leydi kono noon musiba on heewi leydi ndi yo Allah faabo en en tout cas enen ñaago Allah jomiraɗo moƴƴo mbayi huntiyani ndo rokkata en tigui rigui haqqille e yiyande wawde vraiment rentade kala ko ganduɗo ma ene jogori bonnande en gurdameji meɗen par ce que ɗum ɗo ko bonnude gurdam muɗum e bonnude kadi gurdam ɓeɓe ganduɗo ma vraiment gandana ɗum haydara noon yo Allah vraiment yaafo en faabo en no fewi émission men gasi ha laaɓi ceer inchallah dokkodiren adi tan aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi mi ñamloto noon baynodirgol ɗum on ha aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala